acca wele ɗum noon Allah jarama dewgal nder ladde yo jomiraɗo yafoyen ɗum noon bandiraɓe tedduɓe garen e dewle fulɓe hanki sembi dewgal tuggude e ƴamal hande debbo heɓata hirani muɗum gueɗe kewɗe ina ɗon gueɗal hen foof kadi ene woodi mbaadi tinde e nder pinal fulɓe te ko kew pongu ko wiyete ko lollinede hay sindo tawi yoga e ɗeɗon gueɗe hande nanguira to banggue diina ko cagarte eyyi koɗe cagarte kono ɗi gonti hande e oɗo saaha adam mantaniɗo e nder rendoji meɗen ɗe gueɗe nanguira ko cagarte to banggue diina l'islam kono noon ɗe gonti gueɗe lollinaɗe matiniɗe hande ɗe hay ceerno goto wawa hadde ɗum e nder rendo fulɓe nde tawno ko ɓuuri hewde innama aade foɗanto tan ko beelema fittanu muɗum no diina o lelliri dewgal ni wona noon gollirte wadde ferti ko diina o e aada o e bida o nana jiiɓodiri no nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wirunoni jaafoɗon jamen deften kanko ɓurnaɗo windiro o wi ko tagui ko ene lafti ko harmi ko ene lafti cer ɗo hakkude ɗo noon ene jiiɓi ko heewe yimɓe he ayi o sarɗini goram woy ko heewe yimɓe he anda gueɗe jiiɓiɗe ɗe ay sa rentima jiiɓiɗe ɗe tan an a daɗi sa ɓilima e majje tan a naati yo jomiraɗo yaafomi yaafo on nde tawno bandiraɓe tedduɓe neɗɗo foof ene woodi mo ɓerde muɗum wakkanta sa yiiti mo jiɗɗa mana a suɓima a suɓimomo gondiɗo ma e suudu woni suudu fenani ɓe mbiyata ene woodi musidɗo poɗɗa rewde ha on gondiɗo wodanma to banggue diina e to banggue aada kala ko adi foof tampere jiilaw wodani ko gorko debbo ƴamoyta ala koko ƴamete kono ko hanki wona hande de an so tawi a yiiti keneniɗoma a hollitat jinnaɗo ma gorko o ko adi foof iko ɓuuri hewde jomum ene riwta konngol maɗa ngol hakkillaɓe tati